محمد سراج مبارك سروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد يوهال jippindir me ma qur'ana ko ha jertina ko ha beltina qur'ana ko ɗum jippinira yimɓe ɓe jertine koye poti rentade ɓe beltine so ɓe waɗi koye poti wadde ɗum woni sababu jippinagol qur'ana annabaɓe ɓe nulaɓe Allah ɓe qissaji maɓɓe ne hen ha heewi ñande fo eɗen ndewa e qissaji nulaɓe Allah e qissaji annabaɓe Allah sa yine laaɗo ne qissane qissaji ɗin ɗon ko hawa anda ɓen no guurdirno e leƴƴi mumen e ko heɓtotonoɓen e caɗele o muññitoroɓen o anda kala ko heeɓimo e ɓeɗo makkanaɓe ko ɓuri ɗum heeɓino annabaɓe ɓennuɓe kala ko heɓtino leƴƴi ɗin yeddunoɓe annabaɓe ɓennuɓe ne wawi heftade ɓeɗo makkanaɓe o muññitoro nulaɓe Allah ɓe ne jeeya e namdal Ousmane Camara he noon o wi kadi qissaji ɗi hol qissa walla hol qissaji ɓurɗi yiitinade ɓurɗi labtude hen kanji fof eɗi jiitini kanji fof eɗi labti tawno fof ko haala Allah heddoto noon ko Allah wi qissa Yusuf o kanko wi on ahsanal qasasi ɓurɗo garɗude e qissaji wonno saɗa heeɗo qissa annabi Allah Yusuf e mbi saɗa wonde sunnu a sertat e sunnu a sertat e mette ne itte ma ko heewi ne waɗa e ma kadi ko heewi suratu Nour ko noon suratu Maryam ko noon qissaji ɗi fof ko noon Allah noon hertini suratu Yusuf ahsanal qasas kono fof jippinira tan ko ha yimɓe mbawa naftorade kadi ne wonno wona yimɓe fof janggi wona yimɓe fof jiidata bindi wona yimɓe fof nandata konnguɗe arab ɗi kadi yimɓe koɗani hen ngol kodgol waɗi lewru korka so ari yimɓe mbarkinoro deftere Allah nde tawno kadi qur'ana jippi ko e lewru korka inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri jippi kadi ko e jamma ɓurɗo moƴƴude jammaji won laylatul qadri ɗum waɗi yimɓe mbarkinoro janngude qur'ana e lewru korka janngowo oɗon e keɗiɗo o kamɓe fof poti baraji sabi ko nelaɗo wi sallallahu alaihi wasallam juulɗo yo hoɗe qur'ana so tawi aɗi e bindi hay so simore wotere mbawɗa hen ñande fof jiime mayre guite maɗe ko pawto hen koko hunde mawde walla yiyata bindi kono a tindinama ha wawi ñande fof tawana e julde tan de wata won an qur'ana ko e julde tan pottata e mum yimɓe koɗe qur'ana yo janngu qur'ana o wi la yahjurul qur'ana illa man hana ala llahi welsinta ko qur'ana so wona koyɗo ɗo Allah ɗo sa yiɗi andude tan no mbaɗa to Allah o wi ƴeew no mbaduɗa e deftere qur'ana no mbaduɗa e haala makko saɗa hoɗi e qur'ana ya andu aɗa teddiɗo Allah ɗo aɗa ɓadimo saɗa andi noon ka belsindirɗo qur'ana aɗa wayra ɗum ya andu kadi ko noon mbaɗa to makko ɗum noon enen ɓe Allah eelti janngude qur'ana hodde hen nafdude ɗum dursitade ɗum walla weltorade firo mum hono no gardeten ɗo heɗade tafsiraji ɗi ko hunde mawde ya Allah hokku en nafoore qur'ana Allah hokka en barke qur'ana Allah firlina ɗum e meɗen laabi kewɗi ekkitade limlimtinde bi jahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam allahumma salli ala seydina eyyi ñalawma janngoɗo wawi wonde julde walla ɓaawo janngo eid no mbiyete eid woni feet eyyi ko feetuji julɓe haada noon ko e julde korka Allah newnani en koori lewru ndu ha heeɓi ɗo ne heddi jaltingol mudduji nelaɗo Allah wi sallllahu alayhi wa sallam neɗɗo so hoori lewru korka de ko moƴƴere mawde ko baraji mawɗi kono baraji ɗi montata fof no yowi e dow weeyo ɗon ɗo mudduji jaltinaka so mudduji ɗi jaltinama ko nden baraji ɗi nden korka ka montata winde e dossier ji waɗi muddu ɗiɗo ɗe jiiɗa wona cakan ko hen jeeya kadi neɗɗo wata sikku wonde ko kellifaɗo tan foti yaltinde ala hay jibina guel hande ne yaltirne mudduji ɗi noon ko kiloji ɗiɗi ɓen ɓe kiloji ɗiɗi pawɗi sa waddi hen kadi liyam wadda ko yadata hen liyam ɗam noon so wadde hen nebam so wadde hen basalle so tawi kadi ko kalis baddata hen ko hunde mawde
neɗɗo kam yo anndu kala ko o hoori so tawi o yaltinaani muddu korka makko jaɓaaka tawde korka ka koko yowi ɗon ɗo muddu o yaltaani so yaltii tan noon ko nden ngabbata winde e dossier ji makko kadi ñalowma o ko ñalowma mawɗo ko ñalowma mo Allah teddini ko ñalowma kadi dewal Allah sabi ko nelaaɗo wi sallallahu alih w sallam ñalowma juulde juulɓe yo mbelto heen njuurondira heen njaafnondira heen jokkondira heen enɗam ɓe ndento heen woofde Allah ñande juulde no sukaaɓe jooni mbaɗata ni o wayi kono woofde Allah ñalowma darnga ñalowma darnga de yimɓe ne darina kasbe nanga ɗon debbo mbiya aɗa zinde e muɗum no wayi bonde ni woofde Allah ñalowma juulde ko ɗum ɗum waɗi ko ñalowma kormeteɗo ñalowma poɗɗo rentede surtout sukaaɓe ɓe ɗe jeewnoɓe gonɗon erago ɓe ndento kala ko ganduɗa jeeyaka e peewal jeeyaka e laaɓal yoɓe ndento ɗum e ñalowmaji juulde ko ñalowmaji Allah ñalowmaji ɗo mawnini woofde Allah e ñalowma juulde way kono woofde Allah ñalowma darnga ɗum noon yo Allah reen yo Allah won ballo allahumma salli ala sayyidina muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuɗo yiɗɓe mum jaɓi Allah njoke ahmada